السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كديا دلابي عندي عربي ماسو كلا يتعلم بقولا نين. إن جولبي ديدي جولة كو الله وادني يندو فت من دورم بسوماي بجولة. بيجو يمبيتي وقفيره توكيتي باجي وقفيره يمبيتي ناجو وقفيره بيو يمبيتا نمبو. دو وانا بسلام يكين من تشبه بقوم فهو منهم. enden to teddingo debbo ɗo islam on ɓuri teddingo debbo en andi debbo ka ɗum dadama walla ɗum derɗa walla ɗum ya pendoma walla ɗum goggoma walla ɗum ɓiya debbo walla ɗum debbo kala no woni fuu woodi daraja je allah hokki mo allah andini en to goɗɗo yiɗi nastugo aljanna ɗo sey to o wonani saaroji maako goɗɗo ƴewino nabi sallama mo o ɓurata wonango annabi sallallahu alaihi wasallam ummuka summa man summa ummuka ande tati to nden ka debbo man to ɗum dadama on ma dole ma a wonanan mo waɗanamo boɗɗum ko non ma ɗo ngam to tokkitini yimɓe diinaji goɗɗi feere o wi kanji on boɗɗi o hutiniran kawa andi ɗo kam ɗo ɗum woni kadi koye torata derriraɓe acca nanditirgo ɓe tana julɓe ɗo enen julɓe ɗo en ɗo mari koyen mari haaje pat ha ngenam men ɗo ha diina men ɗo islam waɗa nden fo ɗumen islam ɗum dina complet wala ko en mari haaji hoosugo hemɓe feere na ha koltungal na ha ñamdu na ha yaadu men na ha ko ɗume wala ko en wala ha dina ɗo to en anda ni en anda to en anda bo en ɗaɓɓita en andi dina islam dina andal ayaji arsuɗe jippugo ɗo nabi sa sallam ɗum haala andal iqra bismi rabbika alladi halak nam to ni a anda ɗo ƴamu ɗume islam a waɗani debbo to siftori ha ɗo ni ɗo en jonno jonde ha ɗo en walanno haala haqqe gorko dow debbo e haqqe debbo dow gorko to ha to ndo wala ha wiyama se o holtinamo yake to wimas waji ɗo en fama ɗum boɗɗum yadirɗaɓe ɗo ɓe en acca nanditigo ɓe tana julɓe ɗo ngam kuje man ɗe yahanɗe dayna en dina meɗen ɗuɗɗal peppetel on ngam cheytan warta wiyama accu islama ɗo jibu nonno ɗo ngel sottina hunde nde seɗɗa ni a dasa a yaha yeeso waɗanama ɗo bo seɗɗa banni man ɗo ha yaha a acca dina man sam be hakkilo on ko accay dina man bo a yi'a dina ɓeya man ɗo fu ɗum dina mbolka on ngam ɗo on ɓe mari haaje kamɓe tana julɓe man ɗo on ɓe mari haaje na sey goɗɗo julɗo wurta dina islam ala o laata o ɗo yi'a dina maɓɓe man fu ɗum dina on walla bo a to ba wiyata ɗo hawtugo dinaji nam hawta dina pat wata dina gota ɗo ɗo kañum ɗum mari projet ji dayɗi enen on anda mawɓe ɗon ɓaawo hunde man ɗo haɓe hawta dinaji pat wata dina gota koye nanta ala mondialisation ɗo woodi goɗɗum feere ko woni gaɗa man koye nanda useni yaderiraɓe en acca tokkitingo yimɓe ɓe naatay julɓe ɗo ha ɗabi'aji maɓɓe ɗo enen fof en ɗo mari al'adaji meɗen en ɗo mari diina meɗen en ɗo mari kala ko en mari haaje pat ha dina islama ɗo ɗo on dammuɗum komi wolata ɓaɗima cheikh beddan nam en wino haala 8 mars na ɗum julde meɗen en julɓe e to laatake ɓe hokkima limse man bo arande kama limse to ɗe marɗe photo hunde marde yonki dagantama ɓornugo sakko borna juula accuɗo e to laatake ɗum probléme ɗin noon tan ko a ɓornanɗe man ɗo tata laatani a hoosirde be daraja kam woti a waɗaɗe ko ɗum nabde table ma ko ɗum ɓuɗe ni tan ta hokkire valeur gato a hoosi a ñootiri a ɓorni ko hokkire valeur to ta hokkira ɗe valeur ka ko peetel e nonnoon haala saint valentin bo kayen ɓuri hallugo ma fayinta ngam tema ndikka 8 mars to won ndikka dulli ha dara ɓe wiyata dow saint valentin ngam saint valentin kam mo andi histoire ma pat na andi to kasi mo anda en wala haaje yewgo ɗum détail ko moye andi haala saint valentin ka ɗum ko yimɓe heferɓe man fu ɓe ɗo andi dedei goɗɗo man ko waɗi ha waɗi man ɗo ha yettino man ɗo na ɗum hunde tilimde to goɗɗo julɗo ka dogganno ɗum on e hokkugo ka ɗo ha gorko mum walla debbo mum ka pat renata se yaake
occasion Saint-Valentin to ni arena occasion Saint-Valentin a hokki mo kado kaden kam an fo a feki Saint-Valentin man bobo a bofti zunubaji ya ndano a wada sabe en wi bo ko do juldo ko nan tita be tan juldo haya ke jima ko pat diga ko tungal men do nan de be je tan julbe man to non comportement ji men bo tan nan da be mabbe en do mari dede occasion ji en hokkata worbe wala rewe meden kado dum do wala hajere no go se yande bangal mon ngam ko wadgo yande bangal on ma dum souvenir ha de kaza on non bangino to dum yalti on wada do anniversaire man fu kay man fu modi be widu boday ngam fu wala haje fu do yembiti go tan julbe man to do ga padda e gol mon burata kado kan de pat a hokkan to hokki ma ko do inde pat bo jaban to la tebe occasion wakati man to ballim se 8 mars bo da e go de on burana nan ta ko jullo kam e wodde da jamino ha do ni hala kon yahata kermes nden ɗum ɗo waɗe ha école ji ɗo jur koye wiyata to ni école ma noon waɗata ɗum ɗo an cadre ɗum wala jillotiral ka ego ndikka amma ɓurna pat école ji man fof ko waɗan man ɗo jillotiral ɓikkoy wuro feere ɓe ɗon toon bonondaji ɗon toon ko ɗoɗo kam daynugo ɓikkon men ha toon ɓuuri e yofugo ɓikkon men yaha hawra ɓe ɓikkon tan a julɓe sobra ɓe woroɓe rewɓe nene ɗo kanjum jayata ko jayata man pat to en andi bo enen ɓe fu en waynaɓe allah tami bo ƴamugo en koyen durata ɗo to ni goɗɗo ɗo andi responsabilité ɓikkon mako ɗo tammi darnego ɓe maɓɓe yeeso allah ɓe ƴama mo haqqe maɓɓe no o jogiri ɓe goto goto ɓe tammi en fijirta éducation ɓikkon men ɗo en ɗo yeeɓi men ɗo ɓen fe kaɗo tamma tema an ka to a dañi ɓinguel aɗa ñamnagel yarnagel holtinagel ni tan timmi ko lutti ka fa allah ƴamatama tema ko malla to ko Allah yamma mai wannan aburtira tema en do yeba dum masin der dare ala education no en do yeba irin kuje bandi do ndika to en dayni bikkon menaton nanum limite go do liberté ma be wala duwaji ma be la duwa man wona de do islam bi banni tan do on biete khairu menen biyemen be la khairu men pat en do yeje to bikkon men warti bingel no ko sa on de yuwa professeur umbara ɓikkoy en yiyaɓe ɗo holla laaɓe on ɓe tawata ha sanji ɓikkoy ha école ji ɗo ko wartiri ɓikkol noon école ji goɗɗi feere ɗum dro on ɓe tawata ɓikkol ɗo fooɗa chanvre indien walla ɗumde ɗo kuuji ko kañum fu ɗo ɓe tawa ha ɓikkol to ɓe tawata ɗum to ɗo panna ɗo bonnugo société ɗo man ɗo si en dara enen saaroji ɗum dongal on dow koye meɗen to kad allah famno en assalamu aleykum ko min dolala ñamude min mas o mi anda chef tiɗe ɗum ɓeɗo siba men tiɗe ɓay waɗi bo sappo ha to min dolala de roɓe amin ɗo bala occasion feere ko ha julde a soodi limseji bolo sappo je a watti molo bus molo ɓerɗa a bustimo to mi anda ko waɗi dagudelon boroji tan amma daraja may ɓuri gudel tiba perwas ɓeɗi on pat je woni ha nder wude ɗo may ɗo na holli kam min ɗo laara ko ɓe lowala kamɓe fof je hakkilo ma wala gam debbo feere e ndema on tegal may ɗo timma to gorko wadde gudel may ni wadde ala feere lawbo bana emi ko ɓe wattinma sawo ɗo an may asali may gam ko ndeyi aɗinga hollugo a wayngina goɗɗo julde islam ma to goɗɗo wari hokkima gudel ma wiye a mi yetti ça dépend de relation mon bako a foti a ɓeya mo min ɗo mi julɗo ko laarani 8 mars ɗo bo laaranayam ko ɗume a foti a hokka mi jaɓa amma ɗo kam mi jaɓata to foti wona bo goɗɗo on je a foti a lordina mo banni ɗo yakamay to a wosi kadi peut-être a wutira ngal lawol feere gam tata a jaɓa a ñuuta kam gam to a ñuuti a ɓorni ko da no ha a figo ma na an on soodi ɗo to anda goɗɗo tedduɗo ɗo ka a hokki daraja hunde may ɗo lawbo a tegni hunde may ɗo ha himɓe te ɗo laara hunde ɗo may boɗɗum gam an tedduɗo alal misal ɓe ɗo laara aɗo wara jangirde aɗo wara wasu an a foti a suuda amma ɓorni a suudi a ɓorni na ko ha toyi to a laari goɗɗo a wiyata min ɗo ɓe hokki am on mi ɓorni amma mi yiɗa to a ɓorni ɗo ka holde a ɓeddini hunde may daraja a dagni ko wonay hanayi to hani chaque fois min ɗo watta ɗumen ɗo hani min faama ɗumay laaranay amin ɓe ala 14 février ɗo ɓe ɗo wiya ɗum saint valentin ko nani jamay ma saint valentin ɓe wima julde saint valentin
nana julde ma nana julde ma ɓe wima julde on de valentin to an bo inde ma feere to irin kujeji may ɗo min yejjita min habda min fama dinamin min habda min dara ha ko dinamin jangida min Allah on en